bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jo sare jaam hiire mon hande ko ñalawma alarba nogas e tati lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi habaruji mon e ɗemgal pulaar ɗum noon habaruji men hande ko international habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Rome hono Pope François ɓandu makko nana yaltina ɗon toon to Rome ɗum noon ene wayno ko yimɓe hewɓe nana garane en juula e makko habaruji men international manaw en toon to Ukraine kanko Vladimir Zelensky ene wayno kadi tumnade kadi ko habaruji jaltuɗon Donald Trump kadi ka ñalli hande ko ƴettademo wiide wonde ko kanko woni mo yiiɗa jaam dañe toon to Ukraine on jaa toon to CEDEAO ƴeewen kadi hono kanko gardiɗo leydi Ghana di wonde artirde ɗeɗo leyɗele Mali Niger Burkina Faso artirɗum e CEDEAO toon to Mauritanie hono kanko ancien président Mohamed El Abdelaziz ene wayno kadi o ñalli kadi ko toon to tribunal cour d'appel ɗum ɗon noon ko caggal nde appel baɗanoɗo caggal condamnation mo waɗa wiyede wonde mo soke duuɓi nogas cour d'appel jaɓi rokkude mo droit pour heɗade holko woni version makko kanko hoore makko donc ma en garta desuji ɗiɗo titre uji dans quelques minutes Senegal, ha Portugal, ha Cameroon, Afrique, Amérique. On ne peut que se leer du tout, garage bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jo sar jaam hiire mon an bindani gardini men ndi toon to Rome hono kanko Pope François ɗum noon cankiɗo ñande altini ɓen ɗon yaa donc en yaare duuɓi capanɗe jeetati ɓandu makko yaltinama toon hande to Rome ɗum ɗo fof kadi koye aadaji mabɓe jeeya sifti ɗon tan e wayno ko oɗo saaha joni gardiɗo kala ko fati en laamu toon ko oɗo église wayno oɗo saaha joni ko kanko biyeteɗo cardinal Farrell noon ko kañum woni ko américain donc en ɗamina en maɓe kaal balɗe garoje ɗe on hol de cérémonie ji maɓe puɗɗoto pour ƴewde lomtotoɗo hono kanko Pope François habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Sénégal tugnade e communiqué gummiɗo toon to conseil constitutionnel mo Sénégal ene wayno ko appel baɗanoɗo e maɓɓe pour loi mo mbiyata loi interprétative amnesty baɗanoɗo e temps Macky Sall mo kamɓe ardiɓe leydi ndi joni ɓe mbino e kamɓe député ji maɓe mbino wonde koɓe eɓe mbayla ɗum walla ɓe pirta ɗum e façon mo jiida e no waɗirno ni ene wayno ko conseil constitutionnel Sénégal wi wonde ko oɗo loi votaɗo ñande 2 avril ko hunde lundinde constitution leydi Sénégal ɗum noon e wayno ko siftinɗon tan conseil constitutionnel ko ɗon hankkadi appel haɗata tugnade donc parti ji opposition parti ji gonɗi laamu goto fof nena famniri yimɓe muɗum wonde ko décision oɗo conseil constitutionnel est ce que ko victoire muɗum walla wona victoire mum APR e nder ndeɓe e dental mabɓe hande surtout secrétariat mabɓe exécutif ɓe mbawi kadi wiide wonde ko leydi Sénégal walla Sénégal naaɓe foof yon ndento surtout yen hawnaki gouvernement o kadi ma waw ƴewde kadi manipulde pour wiya wonde koko conseil constitutionnel koye no wayno koko kiɗum gonga banggue laamu kadi no wayno ko kamɓe koyemaɓe ɓenen belti mbi wonde ko ɗum ɗo ko victoire mabɓe ɗum ɗo kadi firti wonde ko kamɓe koyemaɓe laamiɓe ene wayno ko justice leydi Sénégal ko justice indépendante donc kadi ene wayno ko kamɓe conseil constitutionnel koɓe kaali ko kadi ko ɗum woni ko loi mo kamɓe parti Pastef e député ji muɗum e laamu ngu ko jinno waɗede interprété pour surtout yenna habde e kilimaji kewɗi baɗanoɗi toon to Sénégal kono e wayno ko ɓuuri hewde yimɓe opposition oɗo saha joni mbi wonde ko conseil constitutionnel salade muɗum rutude oɗo loi votanoɗo toon par surtout taw ko majorité Pastef wonno ɗum ɗum noon firti laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ene wayno koɓe dañɓe défaite taw ko mbiyata défaite juridique habaruji men international hande toon to Burkina Faso tugnade kadi e konngol kanko biyeteɗo Mamadou Sana noon kañum woni ministre toppitiɗo ko fati e sécurité leydi ɗum noon o yaltino e télé ñande altini nde o wi wonde ko kuddita e wayno ko kamɓe militaire uji laamiɓe toon to Burkina Faso ɓe jiitino kuddita jogornono waɗede pour yandinde hono capitaine Ibrahima Traoré kañum équipe muɗum e wiide makko hande kanko Mamadou Sana o wi ɓeeɗo yinnoɓe wadde oɗon kuddita
ene wayno ko kañumen goni koye leydi gondi banggue mabɓe worgo ɗum noon ko leydi mo mbiyata ko leydi kadi gañɓe ko leydi Côte d'Ivoire hande tugnade kadi konguɗi ɗi o haala o wi wonde ko ɓeɗo yinno wadde kuddata kadi jinno ko hutorade kadi yimɓe hohoɓe taw ko diniyankoɓe surtout yen ɓeɗon diniyankoɓe taw ne mbawa wallude militaire uji goɗɗi ɗi hen pour wasde hadde wadde kuddata donc ɓe jinno ko yadde sonto présidence kanko gardiɗo leydi ɓe naggamo walla ɓe mbaramo kadi ɓe mbawa wadde ɗon ɓe mbawa addude doole taw ko doole gummiɗe caggal leydi pour beele ne bonna leydi ndi siftinde on tan ko toon to Burkina Faso ene wayno ko Burkina Faso ene wayno ko kañum e leyɗele tati gonduɗe e Sahel ɗiɗo duuɓi fof goni koye habde surtout e wadde boniyankoɓe ɗum noon ene tuuma ene wonde ko oɗo saaha hono kamɓe Burkina Faso 40% leydi ndi ene wayno ko kamɓe terroriste occupi ɗum donc ɓene continue ha hande haare mabɓe contre djihadiste ɗum wonno sababu ni hono kanko Ibrahima Traoré capitaine Ibrahima Traoré jamo laamu e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi sibabude widemo wonde ko gardinoɗo laamu gonnoɗo toon ene wayno waɗani ko wino ko hande wayno terroriste ji no continue ne attaque ɗumen ko wawi wonde fof ene wayno ko tugguinden ha oɗo saaha kamɓe ɓe mbi wonde au moins kuddetaji kewɗi mbaɗama toon to pour yandindemo kanko capitaine Ibrahima Traoré ɗum noon ene wayno ko ñande 16 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko nden oɗo kuddeta kañumen jogorno wadde toon to Burkina Faso e tugnade ha hande konngol makko kanko Mamadou Sana toon to Ghana hono kanko gardiɗo leydi Ghana ko mbiyat John Mahama ene wayno omo continue jogade ha hande anni wonde artirde ɗeɗo leyɗele tati hono Mali Niger ene wonde Burkina Faso ɗumen CEDEAO ɗum ɗo noon o haali ɗum kadi ko caggal nde kamɓe yimɓe leyɗele jeeyaɗe CEDEAO ɓe goni e manditare duuɓi 50 nde oɗo organisation créa hono kanko John Mahama o wi omo jogui ha hande sunare sibabude ɗeɗo leyɗele tati yaltude ɗum e CEDEAO ene wayno kadi ko kanko hoore makko o suɓima neɗɗo mo hooli pour uddidde kaldigal beele ɗeɗe leyɗele tati ne garta CEDEAO ɗum noon kaldigal ngal wonata ko kaldigal taw ko hakkude hohoɓe ardiɓe ɗeɗo leyɗele tugnade ha hande habaruji gomiɗi toon to Accra siftine ɗon tan ko kamɓe CEDEAO sibabu ndeɗo manditare ɓe mbawino kadi invitde ɗeɗo leyɗele tati kañumen koyemumen pour yetta e manditare nde ene wayno ko ɗeɗo leyɗele tati kañumen koyemumen jalti CEDEAO ene wayno ko cossi fedde wonde wiyetede AES ɗum noon ko Afrique Alliance des États du Sahel ɓe coosi ɗum koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e kadi ɓene continue wadde doole mabɓe fof pour eɓene mbaɗa peeje fof pour beele ɓe jogo doole e wawde kadi continue salade surtout yenn jamiroje gummotoɗe toon to CEDEAO habaruji men international ha hande toon to Mali tugnade kadi ko radio France international Afrique haali hono ɓalli yimɓe kewɗi jiitama toon to Sarakan militaire gonɗo to Kuala goni koye région Kulikoro ɗum noon ko banggue hirnangue leydi Mali ɗum ɗo fof yiita kadi ko hakkude jamma nogas lewru avril ha nogas ɗiɗi lewru avril tugnade ha hande ɗum ɗon no yiitira kadi ko yimɓe hewɓe yilotonoɓe koreji ko nangunoɓe ñande 12 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi toon to Sebabougou ɗum noon koye nder cercle de Djema e tugnade hande koreji mabɓe ko kalmi ɓeɗon yimɓe nangunoɓe ɗumen ko armé malinaɓe kañumen yimɓe jeeyaɓe e wagno kono ene wayno ko caggal muɗum ɗiɗo ɓalli jiitande ko ɓuuri hewde ɓalli ɗe bonde woni hen mbawata woni hen autopsie wawa waɗe ɗumen oɗo sa joni sababu no ɓalli no puɗɗiri bonde ni ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe gouvernement Mali ɗum ɓe jaɓani haalde guila ɓeɗo yimɓe majji ñande 12 lewru avril eɓe jaɓani kadi haalde kadi e ɗiɗo ɓalli jiitaɗi toon Sarakan militaire gonɗo to Kuala ɗum noon ne wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde oɗon zone kadi tugnade hande radio France international ko haalɓe mbi oɗon zone kadi ko zone gonɗo e région ngaji tati gonɗi toon to Kulikoro Nara e Nioro ɗum noon ne wayno kadi oɗon nokku kadi ko nokku mo ganduɗa hen surtout yen groupe aji soutien à l'islam e aux musulman jinin e kadi ko groupe mo ganduɗa jokkodiri e Al-Qaïda kañum koyemumen continue habde son e armé malien taw armé mali o kadi ne jogui support taw ko groupe Wagner ne walla ɗum habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Mauritanie tugnade e journal Sahara Média ko holli hono kanko ancien président Mohamedou Abdoul Aziz ene wayno kadi o ari toon to tribunal ɗum noon ko cour d'appel toon to tribunal mo Nouakchott e tugnade hande ko
e tungnaɗa hande article binda toon ɓe mbi wonde ko caggal lebbi caggal kadi duuɓi nde kanko hoore makko mo continue mo soka sibabunde kalisaji ɗe o taka wiya wonde ko ɗiɗon kalisaji o rimɗi ɗumen walla o ranwi ɗumen walla ko kalisaji ɗi ganda holto gummi ɗum waɗi caggal muɗum hono kamɓe cour d'appel ɓe jaaɓi heɗade mo kanko e nder halluji ɗi o haali no haali gueɗe kewɗe o wi wonde ko omono soka joni duuɓi 5 ene wayno duuɓi 5 ɗi o soka ɗi henna o rokkanoma ni hay une fois mo foti haaldude e joom suudu makko e téléphone kono hay ɗum kuppama ene wayi ɗum ɗo foof ko hunde nde wona lawol o wi kadi ene wayno kadi kanko Mouhamadou Abdoul Aziz o weltini ko takka ko henna ko gueɗe ɗe ganduɗa henna wona contre makko mais ko ballojo sibabunde kala ko takka ko henna takkuɓe ɓe haydara caggal duuɓi 5 joni ko soka omo ɓen continue ɓe enquête hay preuve goto ɓe jaltinani pour wiide wonde ko waɗi crime bawɗo wonde foof e wiide makko kanko ancien président Mouhamadou Abdoul Aziz ɗum ɗo fof ko règlement de compte yimɓe ɓe ganduɗa henna adversaire uji makko jiiɗi bonnude inde makko kono e wani ko kanko ko waɗan leydi ko hay goto men jogorani wawde waɗan ɗum kanko Mouhamadou Abdoul Aziz kadi ene wayno ruttitima kadi wi wonde ko oɗo saaha joni tribunal mo ganduɗa henna ɓeɗo suuɓaɓe yo ñawmo kanko Mouhamadou Abdoul Aziz ngala ngal ɗon katantagal potani kadi jogade e wiide makko kanko ancien président Mouhamadou Abdoul Aziz ene wayno komo jogui privilège sibabunde ko président wona oɗo tribunal cosaɗo foti ñawdemo donc wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo henna ko ñalawma hande mercredi kadi kanko Mouhamadou Abdoul Aziz ene wayno ko ɗum woni kadi ko haala toon lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e tati kanko tribunal oɗon première instance wawino wiidemo wonde ko kanko hooremo ko coupable ɗum noon ko toñƴo sibabunde ɓe mbiyata rimɗinde kalisaji e kadi dañde ngalngu ganduɗa henna o anda holto ɗum ɗon ummi ene wayno oɗon saaha kanko hoore makko ɓe kondininoma ko wiyete duuɓi 5 pour prison e kadi heftude kaake e haddemo jogade droit ji civique donc kanko ancien président Mouhamadou Abdoul Aziz addimo toon yesso tribunal d'appel toon to Nouakchott ko ɗum noon kadi ko caggal oɗon tribunal kañum hoore mum condamnoma wiidemo wonde komo foti sokede duuɓi nogas ɗum noon ko caggal muɗum ko waɗi avocat ji makko ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko mo ancien président Mouhamadou Abdoul Aziz cour d'appel ko yamirimo oɗo saha joni omo jogui droit heɗede donc ɗum woni o hokkama temps juɗɗo pour haalde holko woni caɗele makko hol kadi kanko hoore makko ko yiiɗi ko fati e noko takka ko kanko ancien président Mouhamadou Abdoul Aziz siftin ɗon tan ko o ardima leydi Mauritanie tugui hitande ujunnaji ɗiɗi jeetati ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi 19 ɗum noon kadi ene wayno ko caggal muɗum woteji mbaɗanoɗi ɗo e nder hitande ujunnaji ɗiɗi 19 ɗum woni lomtiɗomo hono Mohamed Cheikh Ghazouani guel nden kañum woni gardiɗo leydi Mauritanie bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji moɗon ɗemgal Pulaar ummade radio Jowol Sare gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma en garto on jarama